rewdama hen ko heewi sibi mon mawɓe kam min keɗimi kaali ɓe mbino Cheikh Oumar yeehi hijratu ha Makka yetti toon kanko yeehi ŋaasa ŋaas nelaɗo sallllahu alih wa sallam holko nelaɗo laɓɓinimo noon ko heewi e banggue cuuɗidi o wima noon holko ganduɗa ko namdiɗa ko ɗum feeñana koye wuuro ne wiye Touba waɗi ni woni wiiɓe Cheikh Ahmadou Cheikh Oumar sen bitti tarih o yeehi Touba Guinée o yeehi Touba Côte d'Ivoire te en hawni Touba Côte d'Ivoire heɓɓe toon ɓe fof ko Bamba jettate ene wanno comédien mawɗo Bamba mo ganduɗa hay oɗo président Alassane Ouattara ko on diwan jeeya koye Touba Côte d'Ivoire hande o arti ɗo noon o rewe lelawal ngal nden Touba ala taw o ari Mbakke kono ko tiiɗi kam sëñ Mbakke Bousso inniri Cheikh Oumar ɓiɗɗo woni afa makko gorko on wiyete ko sëñ Cheikh Bousso wiyete ko Cheikh Oumar innira pour wadde fimde tan hakkude nde Cheikh Oumar ari Mbakke settade ko yii ko nani Makka ko e ko yii ko e ari ɗo ɗum noon e raɓɓikinade tan ko ɗum ɗo wonno asli sëñ Touba ko halpular to yummokko e bammakko jibinaɗo e Ɓurana mawnuɗo e Ɓurana sibo meeɗa yaltude Sénégal janggoyde banggue goɗɗo ko ɗo ko jinnaɓe makko jangguinimo o heewi kadi o janggui kadi e ganduɗa ko taarinoɓe sibi eɗen gandi Sénégal université ji ɓooyi ɗo université Pire Sagna presque 12e 11e siècle en kalani haala Souleymane Balen foof ko toon janggoyi imam Abdoul Kadri Kanen nden ko sikkete e jolfuɓe ɓo galda gandal ko ɗum ne kadi ko funti ɗum il faut kalen ɗum yimɓe ganda ɗum par ce que université ɓurnoɗo mawnude e banggue Ɓurana ko université de Pire te Pire koye Kayor wonno Kayor noon halfuno nden e Jolof hade Jolof halfude Kayor halfuno foof nde empire de Jolof ari noon halfi kadi Kayor halfi Bawol Kayor ko holon diwan so tawi ko région ngaji hande sen kaali haala Kayor ma won hakkude Louga Thiès banggue Diourbel e un peu de Dakar memi Dakar seeɗa banggue Sébikotane ha less mum seeɗa koye Kayor jeeno machallah a haali lasde makko wadde eywa min basorima ɗum en tant que pullo e wiyeede ɓeeɗo jeeyaɓe Allah wonde komin ƴiƴam gootam nde wonno jeccooje gooɗe ndi Allah eɗen wonko Allah waɗete so a yi Fouta eywa ko wiyete ko woni toon ko way hono ko wiyete ko fayi e ngaari ndi ko fof heƴani e barme wadde alay sago sare heeɗa ga sa yi Tiwawon Seydi Alaji Mali Sinan toon lasɗi makko koye Fouta Cheikh Oumar Fouti hankkadi yalti Sénégal kanko o fayi Guinée en ha Mali ha ƴiyato nokkuji ko Fouta immi sa ari Touba a wiyama Serigne Touba lasɗi makko Fouta a weltoto so tawi ka Foutanke saabu ko neɗɗo mo ganduɗa kala julɗo jiɗɗo l'islam so yima waɗan feere e makko eywa joni noon ceerno Abdoulahi koye lewru safar gonɗen o saaha haqqillaji ko ɓuuri hewde foti Touba so 18 o ari noon ɗo so heddima balɗe tati ha balɗe ɗiɗi ha ñalawma cakkitiɗo yimɓe foof ko ila Touba holɗum ɓe mbiyata ko maggal ɓe jahata holko woni maggal e holko addi maggal eyyi mi rokkuma ɗon kadi comédie seeɗa tan pour ko mbiyanɗen sëñ Touba ko halpular tigui sëñ Abdoulat yo Allah yoɓen men mo moƴƴere ko meeɗi mawɓe ndenti quoi mbi hankkadi no Fuutankoɓe puɗɗima hewde doole Touba yo mbat feere ɓe jalta ɗum kam ko mawɗo goto haltidimi ɗum o wi aha ɗum noon jiɗɗon o wi eyyi tan o natti kanko sëñ Abdoulat o fewni comti makko ha heewi tan o waɗe valise makko o yalta tan o ya kono nden gadare ɗe kam gen jekkema rek ndax man mi wawa Fuutaɗa aɗen ɗum hollat tan kam et puis kamɓe pasni wonnoon minen min jaaha e mabɓe ko heewi hamin gandi kam Fuutankagal mabɓe haɓe pasni ɗum haɓe jiiɗi ɗum kadi iwde Touba e no ardini foof tarikaji ɗi eɗen ganda joni noon en kaali haala maggal par ce que maggal ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma mawɗo e diine l'islam sibi to fuɗɗi ɗo Cheikh Amadou Bamba wonano ñalawma o hawo yiɗi ɗum ni hawo ƴeewi ɗum sibi wonno ñande o hawrata e tubakoɓe ko ñande hen woni maggal o woni 18 safar ñande o ummi galle makko o andi o woppi caggal
rewɓe suddiɓe makko o woppi caggal ɓesgu makko o wokki caggal kala ko yinno e kala ko a ganduɗa en takkinoma yaade e tubakoɓe ganduɗa on sahanga doole ɓe joguide ene wawne enen mbawi wiide doole firawna joguino e dow Moussa ko ɗon tan doole ɗon mbawi fondede te kanko e hoore makko hawa ɗamini o tuba nanga Ndar jugement foti waɗede le 5 septembre 1895 ñande hen mawɓe darankoɓe ɓerde mabɓe kecci ɗi ɓe mbi oɗo ɓe tubakoɓe ne gaddi ɗo de en jiranimo bone hay goto o haltafani leydi o halfani galle o halfani wuuro ala o ƴewani or o ƴewani jama tubakoɓe jigori toñdemo ni tan nawamo jehen kalde no tubakoɓe ñagoɗen ɓe beele sen ñaguimama ɓe kamɓe ɓe goppa ko ɗum wonno anniya mabɓe kono mo mabɓe goto ɓe Amadou Ndiaye Mabé nde ari o tawi Sëñ Tuubaa ne wirni caggal ene winde Assiru Mahal Abrari o wi a onon kay mo jiɗɗon ñaganade o kay ko jaaɗo ha paare ɗum noon woni presque asli maggal ngal par ce que ñalawma mo ganduɗa hewani e tarih neɗɗo mawdine metti heewi mawdineɗo ko belamma kono Allah andininomo won noon Cheikh Ahmadou Bamba Allah sa waɗani Allah ha ɓoyi tan Allah wonante oɗo ñalawma ko ñalawma muuso wonanno e makko simi nde waɗañi duuɓi 50 tan hankkante no woni eɗen mbawi wiide duuɓi annabuya won noon eɗen keewi kam e annabeɓe keewi nelede tan koye duuɓi 50 hatta annabi en Muhammad sallallahu alaihi wasallam hay ko heddi ko heewi sona annabi Isa nelaɗo eɗo wone dow ene woni tiggu on kam dañi ɗum on capanɗe tawani momo wuuri voilà exactement ɗum noon addimo kanko o yiiɗi hebde o heeɓi grade nelaɗo sallah sallam addinimo grade hubbaniya mo ganduɗa kala gonnoɗo pôle de l'époque mi anda pôle de l'époque noon holno waɗirte Pulaar woni mawɓe kam ene ganduno hutbu zaman kala jamanu garnoɗo won gonowo hubbu zaman tanko Sëñ Tuubaa woni no hubbu zaman jamanu makko nde o ari noon pour wonde hubbu zaman o yi kadi garatuji ɓurɗi mawnude garat mo hubbu zaman o wi nelaɗo sallah sallam min ko ɗiɗo garatuji jinmi wima a an de ka guiɗam ka musidɗam te mi yiiɗa kadi ñagoɗa hunde komi waɗata kono oɗo garat mawni ha ɓurti te sa yiɗimo ko jiɗɗa ko il faut lebte garay ma te ganduɗa min wawata falade te mi yiiɗa an lebtoɗa yaade koye jarabuya voilà woni nattu o wi so woni tan Allah tagimi de anda ruhu o kam kanko jeeyi kono kala ko ɓandu ndu hattani mboɗo hattani te kadi mi ruttota ko caggal ɗum waɗi ñande nde ndeli miñi ko Mame Thierno Ibrahima daw tubakoɓe mbaɗimo 3 convocation nden tuba kala mo wi hande wal aro mbaloya Ndar ñanden galle ma e collège ma e goɗɗanta kanko heeɓi 3 convocation 3e convocation nde o heeɓi ɗum nde nden o wi mato tubakoɓe matoɓe ganda min ko jahanmi on noon tubakoɓe noon tawɓe kuuli par ce que ɓe mo ganduɗa a dañdi probléme e Cheikh Oumar paɗɗo no Cheikh Oumar e armé mum chef de Médine e ko way noon a nani won waji goto kañum ne nana yiiɗa umminde konu pour yande dow tubakoɓe hankkantine an ɓerde ma yedata saabu ɗum ɓe mbiyanno wonde koyngal Cheikh Oumar o ƴetti voilà ɓe mbi dal kanko woni continue o ko Cheikh Oumar adduno ko ɗum tubakoɓe tan nanguirimo te Cheikh Amadou Bamba meeɗa dañde armé meeɗa ni rendinde kono yimɓe gaddanno e makko ni won noon hankkadi taw lumiére makko o jalbi o woni to ganduɗa yimɓe jiyanmo ene jiiɗamo taw teyata tubakoɓe no ɗum hulɓiniɓe noon ɓe mbaɗimo convocation ɓe mbaɗimo convocation ha woni tati o nele miñi ko Mame Thierno Ibrahima o wi ya tawa ɗum tubago mbiya min wawa yaade taw mi heɓani yamirore Allah sibi kala o wi no kanko haali o wi kala ko mbaɗanmi gande ko yamirore Allah mbaɗiranmi so Allah yamirani watta ɗum noon nde Allah yamiri nde o waɗi istikhaf nder juma Darou Khoudoss ɗo so jeeyi Touba mami hollon juma o bayti wiyete wadde no istikhaf balɗe 15 ɗo nanni Darou Khoudoss woni juma premiére juma mo ganduɗa ko ɗon e nder Touba ɗon Sëñ Touba wonno galle mo mawɗo
ɗon honno e nder Touba so waɗi toon waɗi toon duuɓi 3 nde waɗi toon ihtikaf Allah hollimo laawol ngol fof Allah hollimo kadi no yarata e ɗum ɗo nde Mame Thierno artene haalnamo o wimo Mame Thierno oto jangtonomi ko kewi toon sibi nde kalta nde won ñuuni ene ngabbanno e dow ɗuma ma Mame Thierno siftori ko gonga ñuuni ngu ene ngabbanno e dow makko ene ŋaaya hawa tina ɗum o wi ñuuni ngol on mi ɓurno ɓattadema ɗum Thierno ya ƴeew to moftiɗa an ɓesgu ngu mboɗomi yaha kono komi gartowo mi liggono Nelaɗo sallah alih sallam ko jinmi ko balɗe duuɓi 9 lebbi 9 balɗe 9 wona seeɗa si Amadou Bamba ko gorko jahata on jamanu to nawa to Gabon ene wayno e Sénégal sa ƴeewi toɓo Sénégal ñalawma goto Gabon ene toɓo ko toɓatno e Bawol hitandi 500 millimétres tan toɓe ñalawma goto ha joni waɗɗani ɗon ha joni heewi toɓo won hasayid goto Sëñ Tuubaa windi ɗum jawartu bil furqani rabbiyal muhin nde windi ɗum nde ha ɗum ɗo hasayid ɓurano mo joguinowo ñanenen toɓa o wi toɓa ha ari ha ɗo o nangui kayitaji ɗi hawo moɗa par goto go ha kayitaji ɗi foof gasi o wi kitabu kana li wa kuntu mi wonti deftere nde wonti min ɗum noon ko nanɗi namdi ɗum noon addi maggal ngal Mauritanie galata e sago siɓe Sëñ Tuubaa ko waɗi ko haw yettoyi to yettoyi ɗo wona e sago ko welede Allah tan ɗum noon ha 1921 sitande chaque année sitande arti o paranno o para bagasuji makko anda kam hande kam lebte garat 18 safar so ari haw andi lebte garat so ɓurano musde ɓennude ɗe tan goɗɗo e ɓurɗe sattude garata ha 1921 ɓeɗo mbi 1921 e mande ɗo nden kam woni tan Allah longuinimo wima a hankkantene tampere gasi heddi tan fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yettude Allah e mantude ɗum an sakko ko Allah wiyata ko ashkuruni wala takfuruni yen mantumo yen beltonomo oto jeddenmo ɗum ɗon woni maggal ngal maggal woni maggal e wolof ko cant wiyata cant sant ko yetturde Allah sibi holmo jettata ko Allah jomiraɗo o holno yettirte kanko si Amadou Bamba kadi haali ɗum o wi oto wi gertogal famɗi oto wi ngeloba ɓurti o wi kala ko doole ma tolni hakkude gertogal ha e ngeloba ya waɗ ɗum hen te kadi beltanoɗa ɗimsinoɗa Allah ganda oɗo ñalawma ko kemmi hen ko mbaɗa sikki goɗɗum heɓata ko hen de Sëñ Saliou noon haalni min nani o wi maggal ko ñalawma mo ganduɗa kala baɗowo hen mbuɗu mum ɓe mo watta hen mbuɗu mum ɓe potata ha ila yawmiddin o wi kala baɗowo hen mbuɗu mum ma yiiru yitere mum ko ɓurdi goɗɗo mo watta hen mbuɗu mum minen de alhamdulillahi rabbil alamin ene wayno joni duuɓi noga 50 maggal kono kala ko ɓeydi alhamdulillah ala ko usti yettere Allah no feewi ko ñalawma dewal Allah won noon maggal ko maggal magga ɗum jolfuɓe mbi ko maggal magga mawnide foof mawna eyi mawnide hunde foof mawnat won noon ñalawma o foti noon nane min fuɗɗinoma haalandema won noon dañde ñalawma weeɓani surtout noon e diine sa ƴeewi annabi Moussa e yaadiɓe mum Allah addani ɓe ko Haran annabi Ibrahima e ɓiyum Allah addi taske korka ko ñalawma julɗo korka wona fet ko hollude tan korka gasi ko julɓe ɓe jiiɗi tan battude ɗum fet mbaɗa andi an ɓuurimi jangde fof kono mbaɗa andi kalmi ko aɗa andi ɗum ɗon machallah a haali a yañnima e maggal he no feewi no wayno ko maccuɗo Allah o eywa wonko ɗaɓɓatno e joom makko tawi ɗum ɗon ine waɗi damal ngal noon wona ko weeli mana aywa alay saago ko jarabuya rewata ɗon sa daari nde tubakoɓe gaari ƴettimo nde nawmo no mbiɗa yimɓe makko ne cuuni kanko o yiyani tubakoɓe jaggimo nde nawmo o yiyani ɓeɗon goni koye lettudema walla lordema ala kanko ko yettere Allah waɗi o yii kanko ko ñagotono Allah o heeɓi o woni koye gollande Allah sa ƴeewi qasida makko o wi asiru miɗen yaha
ma al abrari ono jiya tubakoɓe ono jiya yimɓe bonɓe kono wino ma al abrari jimi ko yimɓe moƴƴuɓe gondu hina asiru sangane jahammi de wa zanna al ida añɓe ɓe noon ne sikka anni wonde mino de hunaka on saaha asiru komi otage komi jaggano en otage manam komi dahaɗo taw mino ndeke wona ɓen jimi ko Allah mo jadanmi o Allah mo gondunomi ga on jadanmi on taw yammi to jahammi to e nelaɗo makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ɓeɗo jadanmi ko ɗum ɗo woni sababu kono neɗɗo kala ko famɗi gandal gila nden hitande nde wanno no foti duuɓi hande 1815 eyi 1895 95 kay 5 septembre eyi 1995 woni duuɓi temedere ha joni Allah ni jokki no yoɓamo hitande foof ila touba eyi te kala mo jiiɗa ɗum ɗo tan foti wadde ganduɗa kam wonde oɗo jeeyaɗo Allah ina jaɓanimo kam eyi ina jaɓanimo ɗeɗo golle ko wona ɗum ko nde wonno kanko Ahmadou Bamba ko goto o wonno hande eyo guiɗo ɓenni e joni duuɓi ɗi keewi ɓesgu ngu sarima ko heɓata nelaɓe ɓennuɓe walla ko nandi hen foof wasta heɓo hayso heɓani joni heɓoya yeeso oɗo yarani wiya ko almuru makko oɗo yaraga wiya ko almuru makko oɗo yaraga wiya ko almuru makko taw ceerno ko goto wonno te wonno enen ha hatta hande sa daari tijani en koɓe ne heewi hande façon ngaji taw foof kadi wi ko suufi en koɓe te Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul ko suufiyanke foof yaltani hen kanko holno wayi e deftere Allah nde e holno wayi sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e kanko holko woni wasiyaji makko holko wasi mana almudo makko foti waade ay ɗum kam Sëñ Tuubaa haal ɗum hinde ɗum waɗi ɗum ko ɓe mbi neɗɗo enen fulɓe eɗen jogui niveau ji tati ɗi jaɓirten goho mi nani ɗiɗi mi yi tati mi jaɓi pullo so wiyani mi felliti andu o nani kono jaɓani taw a wawi nande noon o yaha hami yiya so yi o wiya hami nanga kono so wimi felliti gasi si Amadou Bamba noon won noon o wi mi tawani lawol murid wona lawol si Amadou Bamba windi ɗum ne kadi o wi murid mi tawatan nelaɗo sallah ah sallam to yadanno e sahabaɓe tawmi lawol ngol no furi ngol heewi guiye guittumi ha laaɓi mbimi yo almu ɓamde o ɗon inna allahi min allahi ayna muridullahi woni murid woni jiɗɗo yaati murɗo e lawol jiɗɗo yaati mo ganduɗa ene jogui muuya yettade Allah jedde noon jettirto Allah ko gueɗe tati ha nayyi Sëñ Saliou haalni min o wi goho ko sante Yallah woni yettudemo ɗiɗi aɗa jangto Allah woni jangga Qur'an o ko mbiɗa ko ene waɗa zikrullah tati woni an e hoorema e jimbe ma o muuyoɗa e ko Allah yiɗi ko gona tan ko Allah jaɓra Allah ko Allah yiɗi ko ɗum ko tati nayaɓo woni sante mo mbiyanomami o shukuru ashukuru Allah haali ni walla an sakkartum azidandakum so tawi on jetti kam tan ko mbaɗanmi on ko mi ɓeydat ɗum noon kanko Sëñ Saliou o wi kadi cant bernde o wi kala jiɗɗo mantude Allah yettudemo alay saago ma lelnanamo ƴiƴam ma rufanamo ƴiƴam a rufanani ƴiƴam comme no sanaɓe mbaɗanno ni kono no Allah ɓi Ibrahima lelnuno jawdi ndi mantirde Allah ko lomtini ɓiiko ko Allah wawno tan dadde sofde ɓiiko wasa wiide yen kirso jawdi ko lomtin jawdi ndi wadde kirse ɗe ina waɗi nafoore won noon o wiyani tan yo haytu ay kay kono o ittu o haytu ɓiɗɗo o lomtini won noon hirsude nde holko ɗumini par hay e jamanu ɓoyɗi ɗi ganduɗa yimɓe gandano Allah aɗa yiyatno yimɓe ne gaara hayre tan walla e ɗum ɗo e lekki gara ɗo no mbaɗa ɗon kirsiki nagga gartogal en jii e film aji foof yimɓe daro e ko ganduɗa aɗa andi ɗum ɗo kam ko an fewni ɗum junggo ma waɗi kirse ɗe kadi ne waɗi nafoore e dewal Allah ngal manam wadde o yamiri ko neɗɗo yo yettu Allah eywo yo rew Allah yo won e kadi
ko Allah yamiri ma gila golle ma ha e haala ma fof ma ko Allah yamiri ko non yaltani qur'an yo tongo e alquran gasi asi wadde kala mo jiiɗa ande waɗi goɗɗum wadde kañum waɗi goɗɗum alquran ɗum ɗo ɗon sen touba wirdu murit o heeɓi ɗum ko duwan Mauritania aɗa andi tubakoɓe guiɗi nawdema sibi exil to wiyete hijira ko sen touba waɗi exil aji tati ɗi jiiɗa premier exil woni nde ummiɗo o fayi Gabon on koye lawol gueej o rewi o ummitiɗo tubakoɓe gummitima ɗo mbaɗimo exil en Mauritanie wadde Gabon adi Mauritanie o Gabon ko 1895 ha 1902 woni duuɓi jeeɗiɗi sen touba waɗi duuɓi 4 Gabon yani kaalowo wolof duuɓi 4 o waɗi ɗum Gabon yani kaalowo wolof nde sen touba yahata nde seigne Modou Moustapha ene yaare duuɓi 5 jeegom afa makko seigne Fallu ene yaare duuɓi 2 3 seigne Bara ene woni tokosen o wi mam Ceerno ɓeeɗo haydara mi namdake men neeɓe jangguinɓe ɓurano ko ɗum tan namdi ma tukaɓe tokosɓe nde o idi nande neɗɗo ne haala wolof ɗum hawmo nden ñane no windi lettre ñane ni yimɓe gandi seigne Touba no wuuri par ce que nden to hankkadi yimɓe puɗɗi wadde circulé message tubakoɓe meeɗi nawde fof maayi kono seigne Touba kañum natti caggal makko nde nden noon o windi message oɗon Ablaye Maroon wiyete ko marin wonno koye batoji ene liggo o wima ande elle to gummima to toon gummiɗa o wima o wima mboɗo jogui almudo wiya Cheikh Ibrahima Fall woni hakkude Ndar e Louga ko toon no heewi yaade so windi lettre est ce que ma wat feere ha yettomo koye lettre paaɗo e Cheikh Ibrahima Fall yimɓe gandi Cheikh Amadou Bamba ene hedde aduna ganda noon taƴodiral waɗi par ce que nden téléphone ngaji ngala bateau ko tubakoɓe jogui bateau jahata ko nden lettre o ɗon nde ari nden Cheikh Anta borom gawan ummiɗo taji biye yahi tawoye seigne Touba Libreville Lambaréné o tawimo ko Lambaréné o ari o tawimo toon o haalde tubakoɓe o haɓe nawnanimo o wi kanko yiiɗi yiide Cheikh Ahmadou Bamba ene yiyande Cheikh Anta nde yeehi toon nde ene jeeya ko Cheikh Amadou Bamba artiri Cheikh Amadou Bamba ga si won ɗon dewal Allah toon e ladde nde no wayi yewde ni aɗen neɗɗo dewo Allah enen jiiɗi ambiance kono dewo Allah kañum yiiɗi tan koto yeedi koto teyli o kanko toon o wi leydi ndi ne weeli rewde Allah hankadi o yeewi kanko tan e kalifa makko nde Cheikh Anta ari nde o wima Cheikh Anta mi tottuma ko Allah muyno hankkantene lawol ngol fof mi heeɓi mi tottuma nawtana almuɓeɓe Cheikh Anta wima ala oto wat ceerno so ni leydi Gabon nana waya leydi Sénégal nana wulla sa yeddima ɗo añɓe ko mbiyata si añɓeɓe fof mbiya maayi artu tan min jiima ko nden noon hankkantene fiɓgol anniya kono wi comme ko mbimami kala ko waɗata koye Allah yamira tan nde o waɗa ɗum nden o arti 1902 après wonti ɗo affluence tubak wiyata affluence ko yimɓe aroɓe ɓeydi hewde kadi won noon ɓe nani o yeehi Gabon arti tubakoɓe ɓeydi hulde mbi joni en mbaɗat feere 1905 ɓe nayimo Mauritanie ɓe mbi comme Mauritanie koye ɓale nden nguru ɓaleeru ene ɗesi jogade complexe nguru Raneru ɗum ɓe nawirnoma Mauritanie pour so yeehi toon o tawi toon safalɓe joom guri daneji hankkadi martam makko o wawa ustade ndega noon ɓe ganda ɗum o wi ɓe ganda ko woni haybatu Allah sene jogori fewnandema ay gagnoma o kanko fewjata ni ko fewnontuma ko pe Mauritanie diwan sa yeehi hande bibliothèque Touba Daaroy Kamil ene waɗi diwan tan wiyete ko diwan Mauritanie ko safalɓe waɗeɓe coyi ɓe ko sérifaɓe e ko jangguɓe ha jaari binde Seigne Touba Cheikh Sidi Baba mo ganduɗa kañum ardino nden kala tarikh khadriya on jamanu o winde Seigne Touba ha mini ko wima an ko binduɗa ko andu o ko kowri tan o wi ko Seigne Touba est un don de Dieu Seigne Touba ko dokkere Allah o wi ko nanatano e mawɓe nden e annabeɓe ko somi hulali wiyata ko kanko woni sibi mi yimo kanko
ɓe kam mi ganda kono kanko mi yimo o yiiri yitere ma ɗum waɗi noon Allah addinimo ɗon kadi to sawatul maha o dañi toon wirdu mahfouz minallahi ɗum woni wirdu murid mo ganda premier charte ɓurana kam ko boni boni ñalom fa janggata hisib goto ɗum koye charte ƴettuɗo wirdu mahfouz minallahi a wawi jooɗani ñalawma goto tawa janggani hisib goto alqurana ɓuuri kadi ɗum mbiɗa yiɗi namdade ɗo sabu tariha murid min mi ɓuuri hewde hen nanta ko tariha murid kono wirdu o ko heewi wirdede est ce que ene jogui wirdu mo ganduɗa sa woni almudo Serigne Touba a woni e tariha murid alay saago ma birdama walla waɗi tan ko wirduji khassa ganduɗa ko beelaɗo wirde walla beelaɗo walla ko wirduji ɗi ganduɗa wona ko waɗi général manam won heeroriɓe ɗum eyyi par ce que Serigne Touba ko ɓuuri addude ko ɗiɗi tarbiya woni neede fittade ko ɗon on diwan noon on domaine Serigne Touba ɓuuri yarude wirdu ene woodi ko mahfouz minallahi mais wirdu o ko an ɗaɓɓowo an ƴewata aɗa andi ɓe mbi docteur foof no safrino malade aɗa yiiɗo joni an hoore ma ne muusa kono sa rokkama paracétamol safrata te pourtant paracétamol safrata ko hoore musande taw so goɗɗo yari ɗum hoore eyyi kono won goɗɗo mo ganduɗa kañum hayso ko jungo mum ne muusa o yari paracétamol tan nattam ko ɗum noon ɗon noon waliyaɓeɓe ko ɗon Allah waɗantaɓe gaɗal ko ɓuuri yawde kam lawol murid ko tarbiya ko lawol tarbiya e Serigne Saliou kadi arti wurtini ɗum ndewo sinthi Khelcom en 1991 92 o wi ko gaare mi mboɗo hessitina lawol murid e lawol tarbiya kala mo ganduɗa koye lawolam rewata kala so ganduɗa somi yamiri ene jaaɓa yo artaw Khelcom noon ko gasa woni toon kono ko jangde ɓurana ko jangde khasayid tarbiya kadi par ce que neɗɗo haadema aɗa andi neɗɗo Allah tan andi au départ nde yimɓe gona haydara Allah rendinta ruhuji ɗi foof yo Allah su rabbakum enen fof mbiɗen haalu balle nden ruhuji ɗi foof ko Allah gandi te Allah haali ɗum e suratul Baqara wona haalam ɗon noon nde o rendin ɗum o ɗuminde nden kadi o waɗi kadi muuya ko wela kanko ay Allah koko wela o waɗata kanko hay o ƴewata ko weeli ceerno Sirajuddin o ƴewata ko metti Abdoullahi Boli o ƴewata kanko ko welima tan o waɗata so waɗini ceerno Sirajuddin noon walanma tan o nafanma ko jaaɓa ganduɗa Allah de rokki ceerno Sirajuddin comme ceerno Sira ari wima ko Allah rokkimo to Allah ne rokka o gaynata rokkude ha aduna o ene gasa ñande fof dokke makko ene ɓeeɗo yeeyde machallah seydi Boli joni namdotoma mi aywa ko kanko Serigne Touba holno waadi kadi e seeremɓe heddiɓe honon relation manam o jogino hakkude maɓɓe ha kadi ɓesmu makko mo acci ɗo ha cakkatiɗo woni Serigne Saliou Mbacké yo welede Allah wone makko holno ɓe mbaadi e galleji diine keddiɗe ɗi aɗa andi enen julɓe sabu ne heewi almuɓe eɗen keewi ko kalaten mais sen ƴeewi mawɓe nden no gurduno ni ko gurdam joɗɗam gurdam ko wiyete fraternité islamique ko kamɓe gurno ɗum ko kamɓe ko haɓɓere wotere ɓe gonno Mame Alhaji Malick Sy tan ko exemple wonno Serigne Mbacké Bousso ganduɗa ko kaw e Serigne Touba kañum e Mame Diarra Bousso ene mbayno kamɓe jiiɗi foof kamɓe ñanguide Ndar kanko Serigne Alhaji Malick o heewi ko sette Serigne Touba wi minde andude gandumi Cheikh Mbacké Bousso e andudemo gando no andiri l'islam no wawiri saria e no jaɓiri wonde almudo ni ɗum tan yoni wonde almudo Cheikh Amadou Bamba Cheikh Amadou Bamba min mboɗo jogui sehilam goto wiye Souleymane Agne oɗo Cheikh Oumar Agne jeeyago diwan Tamba bamma ko wonno imam ratib Tamba ceerno Souleymane Agne kanko haltinimi mi anda noon taw yiiɗi o haal ɗum koye radio haalte mais o wi kam kanko nde bammakko ummi mammakko ummi ene yiiɗi faade to Allah fayi ko Touba yetti janggi Qur'ana ha Serigne Touba uddita damal ngal
yimo almudo aɗa wawi ɓuurama to gummiɗa yimo diwan Fouta yimo kono Allah holli kam gueɗal ma ala ɗo gueɗal ma nanta Cheikh Alhaji Malick Sy Tiwawon aɗa mawɓe ko ɗum ɗo wonno labde reedu neɗɗo ara ma ene rondi ko ganduɗa aɗa andi oɗo ko rondi ko yidde Allah tan addima ɗo ganda an gueɗal ma ala e makko mbiyamo kaari woni ceerno ma saabu nunɗal ko ɓuuri hewde e serede hande aɗon ɗon joni yetta Diallo en ɓe yetta Dia en yetta Soɓe goto fof yiiɗi wiide ko ceerno ɓen joni ni kamɓe gaddoyte almuɓe kono wona almuɗo garɗo ha ƴettima te no way yidde alqur'ana on no way wawde alqur'ana ha o welti hen o yalta kono nunɗal makko haɗimo jaggude on ɗon o wi on te kadi o rutti kadi aɗa andi ko wiyete ko haasidagal ne ara e hakkude alɗuɓe ne ara kadi hakkude seereɓe hakkude anduɓe kono wonno kamɓe Allah ne dandimo hen o hisi hen ayi o yimo to ceerno kaari mo ganduɗa kamɓe ndendi génération foof Alhaji Malick ko on toon gueɗal ma woni ayi ɗum joni hollima wonde kanko ko nunɗuɗo hollima kadi wonde aywa ko kisɗo Allah ne dandimo e haasidagal e kadi nandude hen machallah joni noon mi andi to keddorɗen e hojomaji natti hewde holko mbasitoɗa almuɗo ɓuuri mbiɗo ko almuɗo Serigne Touba holno foti wade holko mbasitoɗa jomum e neɗɗo kadi pullo nanowo Serigne Touba tan mo andama eyyi e raɓɓiɗinade tan e tongude taw so nani kaɗo haala ne andi ndeke mo nananmi o ndeke ko ni o way saabu an o ka Fuutante eywa mbiɗen mbasiyoro no wiyete no mbasoroma ko minen foof mbiɗen mbawi wiide gonanɗa e galle Serigne Saliou he sa woni ɗon ko minen foof gonanɗa ɗon eyyi a faami nde wonno kadi ko noon alay saago foof wawa hejde nokku goto te jettoje ngoɗeni Allah seeranɓe leydi ndi foof ko gotum no mbiɗa ni alay saago wooda almuɓe heɗɓe ga wooda heɗɓe ayi ceerno goto ɓesgu makko almuɓe makko ɓeɗo koye Serigne Saliou joyti ɓeɗo Serigne Fallou ɓeɗo ko kaari kono fof ko gotum eyyi kono haɗata force wodan goto fof suudu yaari mi fera konngol ma won noon ay maayo gueƴgo nomo way yajja ni ko noon tan Allah wayi kala tufde nde daariɗa cikkata ko ndeɗon tufde ɓuuri yodde ɓuuri fewde kono gueƴo kam kala to memɗa a tawat ene saafi lamɗam kangaɗo on woni biyowo kala mo anda tufde am nde ay kay o anda gueƴ to heeɗi te dakka kam mi salmina koreejam wudduru naaɓe e dal mayankoɓe e fuutankoɓe par ce que min mbiyanmi min komi pullo ala leydi ay somi yeehi Cameroun komi pullo somi yeehi Tchad komi pullo somi yeehi Centrafrique komi pullo somi yeehi Gambie komi pullo somi yeehi Nigéria komi pullo somi hay Éthiopie mi meeɗi yaade Éthiopie waji goto ari aɗa haalnami ɗemgal mabɓe e Amérique o haali mbimomi e anglais min mi nanta ɗemgal ma ngal o wi ande neɗɗo sima tan andi ka éthiopien mimomi eyi komi pullo o wi ay fulɓe kay ko gangum mbi min o nawi mi mise o hollimi ha hollimi corumbal no corumbal e foof e culture mabɓe gandata enen ken humanité ay neɗɗo noon sa woni humanité a yajat oto jab wiide ko min ɓuuri par ce que sa wi min ɓuuri tan yimɓe heddiɓe mbiyata ko minen min ɓuuraka aduna noon ko mbiɗa ko hande aduna o ko aduna jaajɗo kono cattuɗo hay Serigne Touba haalin ɗum hasida makko akhiru zaman o wi haza zamanu huuti o wi sibi won noon yimɓeɓe koɓe jiiɗi ko dañal noon ko gandal foti ardade ɗum neɗɗo so dañi so aldi o anda ngaalu makko fof mo bonni ɗum e dow mere te ala ko ɓuuri musde aduna wonde e dow mere enen ko gonɗen ɗo ko almudagal wona mere wona cahan oto hay goto addana deftere walla haalanma cheikh diw walla ibnu diw walla ibnu kaari ha cikka an ko joguiɗa ko haydara wayno linggu koyngal accitma linggu jungo aɗa jaggi linggu e jungo ma aɗa e ndiyam linggu ne e nder ndiyam mema koyngal ma tan gacca nguuɗo mbiya aɗa jagga min ko on wasiya dal dokkanmi almudo jungo ma ko nanɗa goɗɗo wi saabu serata e haalede defte kono binde tan te ala en ganda hen ko woni hen gonga siɓe en tawaka ko tarih tan addi heddi noon no Allah rewirte eɗen gandi ko Allah a yiiɗi eɗen gandi ko Allah añi eɗen gandi heddi noon ko woni man duumen ko ganda yimɓe ɓeɗo jiirini goto fof no jiirini kono enen mawɓe ɓe jiirini yoni en
sibi gite ɓe jogui ɓe en ngala e ɗeɗon guite koɓe tampani Allah ko en tampanani ɗum enen men goto men ɗo min waɗata voyage aduna foof sa yalti ɗo hay hôtel 5 étoiles woni ɗon tumurankagal aran siɓe a jooɗot tan jewna ɓiɓɓe ma jewna joom suudu ma jewna yumma jewna bamma ha guite ma ene caama neɗɗo waɗe exilé pendant 7 ans yani kaalo wolof on mbiya oɗon poti to Allah aɗan ɗum wona gonga wayi taw kadi ko diine o kadi o yahani sabu ko diine o kadi ɗum o haɓira hawo nawato par ce que ala ko goɗɗum mbimami sen tuba nde yahata nde ala goɗɗum ko tumi ko mbawi fawde dow makko sona dine l'islam sona yidde nela sallah sallam yidde daranade ha Sénégal hande ashadu an la ilaha illallah woni dow kala ko wona ashadu an la ilaha illallah fof ko guesa woto ɓe ndemata kamɓe fof de Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum hawa haalanno haala ka ene jalni ko ene waɗi famamuya o wi so Allah rewi ha ñala yamal qiyamati o yawi ko Sénégal naɓe ndewatam Allah ko ando perti yo perti wallahi sibi ɗo kam ko famni foof takkusan ma nan salatul fatiha ene wirde e nder jamaji wallahi won leɗɗene jahata aɗa jooɗoni ha jiiɗa nande Allah ha jaranma an ƴettude peyɗe ma jaaha église beele tan nana Allah wi yalɗo dira di te a heɓata machallah an ɗo wayno ko joguiɗen e hojomaji ɗi ha yewtere nde machallah ne waɗi fayida hay sen jeehi ɗo ha jamma yonata ceerno Siraji kono noon eywa haralleɓe ndeysan mbaɗen signalé ko joguiɗen koko machallah joni noon holko guddirta ay adu fof yettude Allah yettude kadi Pinde TV yettudema an ceerno Siraji Dine min bamam ko almouri ceerno Siraji Dine min babam galle men fof ko mbaɗen ko lasnaɓe mi haalnima no mbaɗum e ceerno Maysour Baro mi haalnima kadi galle men fof minen ko mbiɗa ko tan min mi yeɗa tan wonde murit ko jeeɗu Allah addanimi wonde murit kono mi alano prédisposition pour wonde murit kono oto halpuraɗo kul wonde murit wonde tijjani wonde murit wonde koye welu e Allah tan min mbaɗa andi min parcours mo mbanmi o wona yiddemi wonde murit waɗimi murit ko Allah waɗimi murit nden noon goto men fof kadi yo tinno anda maggal o ko enen jeeyi en mbi si Amadou Bamba o Halpular asli makko to ƴiƴam makko to ƴiƴam ne foori ƴiƴam noon enen fulɓe ken jingoɓe enen poti hollirde koye men joom gayen ɗi yo mbemnu gayɗi fulɓe yo mbemnu gayɗi wonno minen ko sodde min mbawi min gona fulɓe newaɓe jawdi nden joguiɓe jawɗi ɓene yo mbemnan nagga hen ganda ko maggal wiya kadi